Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum, chère communauté guinéenne. On jaaraama, on salminaama. Haray men lanndike say kadi on hiiri e jam. Yette Soɓɓe, yette Bariɓe, yette Baɓɓe, yette Balde ɓen. L'essentiel, toute la Guinée, haray men hiwrike, men lanndiki so tawi hiɗon e jam. Haray kadi bienvenue ka Jama TV e émission mon Laaɓay Poy, ɗon anndi tous les lundis. Haray ɗe wondi ɗo e invité ɓe spécial, ma invité jo spécial. Hannde noon hiɗe mari invité mo gandanɗaa hoore ma, c'est quelqu'un qui s'est battu pour la communauté, il s'est battu pour la culture guinéenne, il s'est battu pour sa nation. Woni votre cher, votre ami et notre cher, notre ami aussi, woni Guido Mamaya. Donc hannde Guido Mamaya, c'est quelqu'un vraiment mo gandanɗaa hoore ma himo tawa e milieu ji, que ce soit la culture, sport, politique, kala ka Guinée nodditi haray, il est là prêt et présent aussi et engagé pour que la vérité enfin triomphe. Donc avant tout d'abord, on va l'accueillir dans ces studios de Jama TV. On lui dit tout simplement bonsoir Guido Jama, Guido Mamaya. Yeah, bonsoir Monsieur Badiane, bonsoir à tous les téléspectateurs qui nous regardent en ce moment à travers cette média Jama TV. Et je salue toute la communauté guinéenne résidant au Sénégal et partout dans le monde. Et je salue aussi le PDG de cette média Jama TV, Monsieur Mamadou Wuri Ba, et aussi les caméramans qui sont là, toute l'équipe de Jama TV, que ça, Télé, DG, je salue tout le monde et puis je suis là pour répondre à votre question aujourd'hui. Haray, yo jama fof heɗito, haray, il est à votre disposition. En tout cas, on aura beaucoup, beaucoup de questions parce que ɗon anndi, si mo invité Guido Mamaya, forcément que il y aura beaucoup de questions à poser et certainement aussi il y aura beaucoup, beaucoup de réponses venant de sa part. Donc avant tout d'abord, on y va directement pour la première question. Hannde Guido Mamaya, pourquoi ce nom Guido Mamaya déjà? Bon, pourquoi ce nom? C'est un peu, ce sera très difficile pour répondre parce que j'avais promis, j'avais promis. Non, non, Guido Mamaya, écoute, je sais, c'est l'émission de Laaɓay Poy. Woni déjà, parce que innde nden ko Laaɓay Poy wiyetee. D'accord, d'accord, je vais répondre pour ne pas tarder. Haray, innde nden kon to iwri, parce que ɓooyi ko nde innde, parce que to début on ko Eto ɓe noddirayno lan. Tout le monde m'appelait Eto à travers, parce que ko communauté sénégalais mi fuɗɗori ko mi wonno waɗde o affaire culture. Et j'étais avec 23-3 et puis j'étais avec Simon, pas mal de hip-hopeurs sénégalais. C'est là-bas aussi que j'ai connu Gonfoli, l'un des premiers groupes rappeurs guinéens ici au Sénégal. Et je lui salue de passage, comment dirais-je, Las Mandeng et puis MC depuis France. Ko ɓen mi wonno, après mi waɗi ɗo spectacle gooto Blaise Senghor. Min yiidi toon, et puis ko noon yaari, yaari haa j'ai rencontré avec ma premier organisateur événement Blaise Senghor, wiya moɓindirgol fii les artistes guinéens résidents au Sénégal. Ko ɗon Allah waɗi j'ai rencontré avec Muslim. Ko noon min yaari haa connexion on ɓurti ƴawde quoi. Et pour ne pas tarder, nden innde ɗon ko ɓay j'ai eu un petit amalgame, un petit blème avec Muslim. O yehi ka radio DJ Diaw, c'est Aaron Said Diaw no to Soppi FM. Ɓe yewti haa o wini goɗɗo no ka saare ɗo, Muslim wi goɗɗo no ka saare ɗo. E wonno ɗo hakkunde men jaka ko affaire Mamaya tun o watta burdu barda. Imo nodditi hoore makko réel, ndekete na réel, ko fake jo affaire yoyu, ko affaire Mamaya. Après, affaire o waɗi mi ree quoi. On sati mi yalti, min pourquoi pas? Ha jooni wiyama ko affaire Mamaya mi watta, pourquoi pas mi jammito Mamaya, mi ɗumanno. C'est là-bas que j'ai allé à Rebeuss, j'ai rencontré avec un ami, un frère de long time, que j'ai partagé beaucoup de choses, et surtout mes secrets, mes vies privées. Min jooɗi, min yewtude, ce nom-là, c'est Guido Jama. Min yewtude tun, min pourtant, ndaara, est-ce que mi sansata Eto mi adda Guido Jama? O safla o Guido Mamaya. Hay innde nden, hay fof wi jooni ko affaire Mamaya mi woni waɗde. Ah, après Wuri, tawi il était avec, si ma mémoire est bonne, il était avec Diallo. Ouais, il était avec Diallo. Après Diallo jali. Jali atali. O inni pourtant nden innde ɗon, sa waɗi nde nangete de. Min pourquoi pas on essaye. Wuri habbaaki amen pari, tawi kanko o créé page Facebook. C'est Wuri même qui a créé la page. C'est pas moi, ça vient pas de moi. Kanko Giɗo Jama, kanko pris en page Giɗo Mamaya, on est à partir d'aujourd'hui, on t'appelle Giɗo Mamaya. Je dis après, on a essayé, c'était, si ma mémoire, c'était un jour de mardi, mardi, mercredi, jeudi, tawi on sayti sous-région no addi un Sinclair. Parce que première fois, un Sinclair on échoue no addi problème o nan, sous-région artiri ɓe ɗo. Kamɓe Fatou Linsan, yo Allah inno mo yaafo mo, et puis, comme bon noon tataɓo, mi yeggiti artiste tataɓo. Après, Ceerno Bar no waɗde émission, tawi ɓe wondi kamɓe sous-région, ari on sati ko kanko e Saliou Lemiro, et puis Jammal Alen. Mi noddi. Après, mi participe ka émission. Ko ɓay mi noddi, Ceerno Bari wi, e ko Eto depuis Colobane. Min, non, à partir d'aujourd'hui, na Eto, ko Giɗo Mamaya. Après, Ceerno Bari wi, honno wi ko après ko Giɗo Mamaya, affaire on ko noon yaari. Et ça cartonné. Ko noon histoire o yaari. D'accord, donc haray musidɓe humpanooɓe ko honto innde nden iwri Giɗo Mamaya, en nani histoire makko on, konto déjà innde nden fuɗɗori haa hannde, avant hari ko Eto ɓe nanomo, mais pourquoi Eto? Hari ko joueur ballon walla ko? Non, Eto on kadi, ɗum ɗon ko Jili Bagdad, cinquième underground. Mi sikki a nani on fii groupe. Medina. Voilà, tawi mais ma, o, e concert gooto no wanno Lambu Jola, kono Grand Yoff on, kono ɓe innata mo Lambu Jola, Lambu Séeréer. Tawi événement hip hop no wanno toon. Hilan ari waɗi casquette no mi waɗiri ni, lan dari croisé pas, tawi la wonde Almami 23-3, joli passage fin ɗo e mo États-Unis. Après o ari, Jili dari, ndaari, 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 ndaari. Kanko sikki ko Eto dari. Parce que beaucoup de personnes wi la mari trace min Eto quoi. Parce que jusqu'à présent, fendo mi wonno à bas âge, ay fendo wonno playboy. Parce que joni mi mawni quoi. Ay 21, 21 ans, fendo ngari a compare, sa ɗum sa yilan a sikkay ko Eto. Après o ndaari, o woni la sikka ko Eto dari ɗo. Eto on kadi ko noon yaltiri. Parce que ɗuuɗuɓe rappeur Sénégal ɓe sa wi Giɗo Mamaya ɓe annda. Ko Eto wano Simon hannde sa wi Simon Jollof Life sa landike mo Eto. Sa wi Giɗo Mamaya o annda ko tout récemment ɗo barki de ka Jani Alpha ɗo addi o fuɗɗi anndude Giɗo Mamaya. Parce que rappeur ɓe Sénégal ɓe fop woni Kilifa en, Caate en, kala rappeur jo sénégalais jo ko Eto noddittami. No woodi hay fulɓe Fouta fen ɗo, Guinéen ɓe, kamɓe ɓe ko ɓe jaɓata noddidde lan Giɗo Mamaya on, ko Eto ɓe noddittami, walla inde ne Souleymane Ba. Voilà, c'est ça. D'accord. Donc, hari Eto d'abord ko musique hip hop sénégalais wonnoɗa e exercude. Après, selɗa ɗon, ɗon naatuɗa e culture guinéenne. Ko honno pusnoma déjà accutugol hip hop o naata e musique guinéenne o? Non, c'est que ka hip hop ɗa, parce que ko ɓuri mi ɗum kadi, parce que ko yiɗa o fop, mi haalnima innde ɗen ko, no ka be innde mum ko no ardi. Ɗa ko Jili Bagdad, ko événement wanno ha min anndiri. Ko ɗum waɗi mi ha mi artiri kadi ka communauté guinéen. C'est grâce à Gonfoli, parce que hari spectacle kadi Gaston no wanno concert o Blaise Senghor ɗo. Après, Gonfoli invita toon ɓe ɗumani. Ko ɗon min yaltude, tawi après Almami wi, pourtant kii sen mbokk la de, wangen ko kii. Après MC lancement nden ari, min hiwrodiri, ɓenni ko a pullo, min bien sûr comme pullo, ɓenni on to jeeɗa, min ko Pita Dongol Tuma. Après min yewti, min échange numéro. Wono e quelques jours, ɓe fuɗɗi lan noddude, ɓenni pourquoi pas a wata intégrade ka communauté guinéen, parce que on sati mi annda affaire culture guinéen fus. A faamude. Mi yahayno culture guinéen, mais c'est grâce à Ceerno Bari, DJ Ceerno Bari de Top FM. Fewndo wanno ɗi, o udditu radio makko, on uddituno pet. Ari on sati radio on ko Témoin FM, mais wonano, min tawano e ko forme fans club Témoin FM. Après, no yaari, no yaari. Après Gonfoli en wi joni mi ɗuman noon ko ɗum ɗon kadi ko no yaari ha Allah waɗi ko watta kon hannde. Grâce à Gonfoli, la communauté guinéen wawi anndude ko mbo wiyete Eto, ko wawi anndude ko mbo wiyete Giɗo Mamaya, wawi anndude ko mbo wiyete Souleymane. C'est grâce à eux kadi hannde, mi innata de la mari jawdi, ɗum ɗon ko Allah okkata kono. Hay si mi inna, j'étais pas connu annal on fof, mais no woodi pays ji goo annanta hoore ma, grâce à cette nom, Guinée ɓe wawi lan anndude, Afrique ɓen ko wawi lan anndude, hay parce que innde nden hannde kadi na wiyete tun ko Guinée ɓen tun anndi nde. Voilà, ko no yaari kadi, ko Gonfoli e artirimi au sein de la communauté guinéen. Ko waɗi ɓe fuɗɗiti événement ji ɗin, mi yaada e concert ji, si ɓe wadde album, mi yaha toon, si ɓe yaada e studio ji, ko noon e noon e noon e yaari. Faamude, c'est ça. D'accord. Laaɓa e pos. D'accord. Hannde a dogi ka culture hip hop Galsen. Non, mi dogaali de. Jusqu'à présent, je suis ilan ka culture ɗum. Parce que Non, min ali a dogi acciti. Maanaam a jokki hip hop Galsen. Fenɗo kadi hiɗa ka, hiɗa branche kadi e culture guinéen on. Ouais. Ko différence honno yiɗa entre culture sénégalaise on e culture guinéenne on? Beaucoup de différence. Différence ji no suuɗi. No premier chose on, ɓe ɓuri e waawde engageade, ɓe ɓuri en suusude, ɓe ɓuri e waawde détermination, anndugol e no honno yarata. A faamu de? Kamɓe ɓe habboraaki goɗɗo goo. Par exemple, hannde, je te donne exemple comme Nit Doff. Kanko hannde so o faalaama waɗde ɗum, o yahata ka premier ministre, walla o yahata ka gouvernement, walla o habborta ko Paul walla Pierre. O waɗanay hoore makko événement. O yalta, o ɗumanno. A yii événement ji ɗi, ɗi événement ji ɗi o watta ɗo, o waɗa e tournée Sénégal fof. Il dépend personne. Kamɓe kadi ko noon waɗi. Kono enen, problème men on fof, on natta, en habboto goɗɗo walla ballal walla goɗɗo goo. Ko ɗum ɗo woni différence ji ɗin quoi. Faamude. D'accord. No waɗi différence moƴƴa non. Sur tous les plans. D'accord. Ko manque de professionnalisme ka, ko manque de moyen? Manque de moyen, manque de prof. Fof no ɗumani. Mais jooni noon wiyete alhamdulillahi, parce que ino avance ude seeɗa seeɗa, avance ude seeɗa seeɗa. Min na dey ko fof fof, mais no heddi taw. Walla 40 walla 70% on no heddi. Guido Mamaya, beaucoup de personnes se disent Guido Mamaya ko promoteur. Je n'ai jamais été promoteur. Pourquoi? Promoteur jo, ko yaltinoowo mbuuɗi mum, yaha waɗa événement ji. Min mi alaa e 1000 francs sa ko wona, mi wona e promoteur jo. Hein? Qu'on se dise la vérité. Ça oui, j'accompagne les promoteurs. Ɗum ko hari. Mais maintenant, je suis libre. Comme je suis un acteur culturel, je suis dans les médias. Mi wona e neutre. Mi wona Pierre, mi wona hari de mi wo liggodata e sous-région, wonde femme sénégalaise d'origine guinéenne walla woɓɓe goo. Mais là où je te parle, je suis avec personne. Si mi ndaari noon tawi ko Baña woni waɗde kon, mi soutenete. Mais mi soutenata noon fii habbagol goɗɗum e ton. Parce que ça fait 10 ans ou 15 ans, je suis, mi meeɗa heɓude goɗɗum ɗum. A faamu de? Comme je suis acteur culturel, je suis, D'accord, il n'y a pas de problème, il y a déjà quelqu'un en ligne. Allô? Ah, il est parti. Donc, Guido Mamaya, nanen ene yewtere ma nden ayni, tu accompagnes les promoteurs. Oui, j'accompagne. Ɗen anndi souvent, si goɗɗo inni ɗowtete, forcément, si goɗɗo inni ɗowtete e piiro, ma ɗowtete e goɗɗum ngo, hara ko mo howli hoore makko. Est-ce que ɗowtugol ma ngol, tu participes financièrement? Moi, financièrement, mi meeɗa waɗde. Je n'ai jamais participé financièrement. Mi participay avec ma voix. Mi participay avec, au travers des réseaux sociaux. Sa dani lampiiji, mi ɗumanno. Sa wi yo mi ɗowte ka radioji, dans les médias, mi ɗowta ma. Kono noon, mi ƴettugol mbuuɗi a naada e mum. Mi waɗa, mi annda de si mi waɗoye après. Mais gila jusqu'à ko mi fuɗɗi mum, ça fait depuis 92 jusqu'à présent. Astahfirullah, depuis 2012 jusqu'à présent, mbuuɗo an naataali événement taw. Taho min ni. On sait jamais. Comme on dit, l'homme propose, Dieu dispose. Donc tu fais que la promotion des événements. Hari nun. Jooni, comme vous êtes, mi haala ma nanen ko je suis neutre. Andi ko fiyo no mbaƴan, comme inima lawol neutre. Voilà, et non, non, il faudra que bien préciser, voilà, fii ndaarayɓe ɓe waawa anndude exactement ko honno woni neutre. Neutre, ça veut dire que mo tawaaka hay nokku. Voilà, mo tawaaka hay nokku. Mo hakkunde. C'est que hay wi événement, a ari, a proposé mo, tawi mo arrange mo, golli ɗon. Voilà, c'est ça. Maintenant, est-ce que tu peux développer ce point? Voilà, comme je suis neutre, ko mi nata kon, parce que par rapport au oya sati, a wareɗa wonde sous-région, on c'est-à-dire, je suis libre, j'étais pas un animateur. Halla liga, liga, ko ɗum anoto. Mais mi ndaari mi tawi, fur et à mesure no mi woni yarde promoteur ɓe ɓe non. À un certain moment, je la wadde hoore a ridicule quoi. Ɗuuɗuɓe wiyay ko mi naafiki, andu tun haalaaji ɗin. Jooni mi, pourquoi pas? Jooni Yalla waɗi ko mi lan jogii micro an, lan jogii caméra an. Mi waawata wondude e Badiane. Hara DG no ɗuman ni. DG ko promoteur jo, Badiane ko promoteur jo, Giɗo Jama ko promoteur jo. Ɓen fof no ka saare ɗo. Hara ko gooton tun. Étant animateur, étant porteur de voix, mi taw si mi waari non, mi haɓide e ɓe mi duwanooka haɓudude. Je décide de me retirer. Wongol ko la place an. Mi ndaara kala marɗo événement. Mi ndaara emploi temps maɓɓe on no yarata non. Hara si mi waɗi, mi blessata oɗo, mi blessata oɗo, tawi noon ko événement goto woni e, de événement ji tati woni e saare nden. D'accord. Là, D'accord. Ok, on prend. Pour pas te couper. Allô? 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 Oui, salam alaikum. Allô, oui. On jarama. Ɗuyte volume télé walla volume radio o wawen famondirde. Allô? Ɓeɗo mi annda sina yette Diallo ɓe ɗi. Allô? Ko wonde wolde ɗo fof ko fenande. Allô? Wo ko nde ngalde ɗo fof ko fenande. Voilà, merci. Il y a pas de souci. On andi, on acci hakke d'abord wonɓe darde ɓe. Non, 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 ils ont deux Parce que non, Badiane, Badiane, ko laaɓa e poste wiya. Si ɓe faala ene abboran, a Badiane. On est habitué à ça. On est habitué à ça. Non, wona enen, mais ko ndaara ɓen. Mais no wiide ɓe ɓaccu hakke, parce que certainement no woodi mawɓe wonɓe e ndarude. Non, Badiane. Hara ko responsable. Tous les coups sont permis. Tawa kala faalaɗo yo noddu yenna. Tawa vraiment ɓe faalaka nan ko konnguɗi goo. Vraiment, on s'excuse. On andi à chaque fois jama tumboniri no woodi marɓe hakkille, noon ke ɓe maɓɓe ala hakkille, vraiment. Donc, Badiane, tu peux continuer. Badiane, min on de, j'autorise tout le monde. Kala faalaɗo yo noddu yenna. Non, c'est pas entre nous, mais c'est entre ndaara e ɓe min, na hakkunde men. D'accord. Hakkunde men, on est habitué à ça. Mi wotino ɗum. Mi wotino ɗum. Voilà, reviens à ta question. Donc, Harry, je pense que tu étais en train de développer pour être neutre. Événement ji ɗi, mo heɓi événement, hollima. Maintenant, est-ce que so tawi, par exemple, no woodi trois événements à venir, Tabaski on? Il y a trois événements, en fait, en grosso modo. Ouais. Trois événements walla deux événements? Il y a deux événements. Il y a un événement au banlieue. Comment ça? Il y a deux événements qui sont ici à Dakar. Étant un porteur de voix, haray ko honno wawɗa gérigol ɗum ɗon trois événements pour la même communauté et même intérêt aussi pour même consommateur? Bon, pour ne pas te mentir, mi tawaka e ɗum. Fiyon ɗum, konko minuma nanen kon, konko minuma nanen kon. E, yimɓe tati so waddi événement ka saare ɗo, mi haalnima je suis porteur de voix. Mi lan jogii micro on. Parce que média on sago am mi partage e promoteur ɓe fop. Hande mi yiɗa soutenugol alias Guiɗo Jama. Mi acca femme sénégalaise d'origine guinéen. Mi yiɗa soutenugol sénégalais d'origine guinéen. Mi acca on ka balliɗo. Ko ɗum ɗo min numa la waɗi noto. Je suis dans mon coin. So tawi noon jooni goɗɗo e maɓɓe ari propose ma. Hein? Goɗɗo e ɓen no ɓe ara ɓe propose ma. Non, mi la andi ɓe propose ta la. Une grande somme, fiya waɗan ɓe communication. Ko waɗali ha, ko waɗali o yasa, ko duuɓi ɗin ko fof na ɗum ta. La andi ɓe propose ta la. On sait jamais. La andi, Badiane. Je sais, la andi ko mi o malande ko. Mais ko fiyon noon, enen Guinéen ɓe ɓen so waɗi événement, on néglige trop aux communications. Bon, ko hakkille maɓɓe ne yaari noon. Hakkille maɓɓe ne yaari noon. Normalement, communication, ko ɗum wonta première position taw e promoteur ɓen. Promoteur. Ndaar, je te donne l'exemple le Sénégalais, si ɓe waɗi ɗo événement ji. Tout récemment, ndaar o événement o mon wiyete feƴƴuɗo ɗo Diamond on. Ndaar média ji, no wandi fendu média mo Sénégal mo waɗa. Hay o plateau ka wonen ɗo. Ils ont passé par là. Ouais. Faamude. Kono enen, enen wonɓe ka média ɓen, en considéraka. D'accord, on revient tout de suite. Allô? Allô? D'accord, on revient tout de suite. Allô? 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 Oui, allô. Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam. Acca hakke ɗuy ton volume kon ka won ɗon ɗon, waawe yewtude hara en faamondira tranquillement. Merci beaucoup, mi kofi. D'accord. Kono makete ɗon? Wa, miɗo maaki Abdoulaye Ba. Monsieur Ba. Oui. Yo nodda men depuis on to. Anna Bananaru. Merci beaucoup, ko enen on. Yo nodda men depuis on to. Ñaar Tali. Depuis Ñaar Tali, d'accord. Ko jooni jooni mi nangi o seen ɗo, o seen on hari no mi anndaa mo, ko fuɗɗagol lammo himgol mi. Konto nannguɗo mo ka télé mon to, ka portable? Non, non, ko ɗuma, ko télé. Ah, machallah, haray te min halfini on télé on nani? Ah, ko gootum, ko enen jeyi. Ko tambitagol towna kadi ko dow. Inchallah, haray ko wofana men enen fof Tamba. Eyi. Awa ɗum ɗo kadi, no woodi message mo mi faala bugaade quoi. Machallah, on vous écoute. Ɗum ɗon noon kañum kadi ko fii kadi enen kadi Guinée o fof. D'accord. Guinée o hiɗen ni droit ni anndude. La Guinée ko enen jeyi. La Guinée ko enen townata fii ni la Guinée, la Guinée towa. Awa de no woodi piiji goo, no woodi piiji goo jamaa ngi no doit sensibiliser hoore mum. Parce que no woodi kon tigi tori ni Allah fewndo ni ko tawata enen kañum kadi en dépassé ɗo. Effectivement. Kono ɓe aynay woɓɓe ɓe fijiray hakkille maɓɓe ɗen. Min ɗon mi nanii ni jooni, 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 jooni goɗɗo goo ni woodi jooni laatuɗo ni fuɗɗi sabotude. Naam. Awa menen ni ɓen ɗon ni fof meɗen waɗi ɓe contre. Enen fof. Mais, et puis kañum kadi ɓe doit kadi ndartude kadi hoore maɓɓe. Si tawi ni ɓe jogii ni en mo tawata ni hiɓe wondi ni e mum. On ɗon ni en ɗon mi sikki ɓe doit wondude e mum, ɓe doit ka hollude ɗum ɗon aduna on fof, parce que ko télé ni, ɓe doit anndude télé. Jamaa ngi fof no ndaarde, hay neen maɓɓe e baabe maɓɓe e mawɓe e kawraaɓe maɓɓe, bappiraaɓe maɓɓe, famille on fof no ndaarde ɓe. Ko ɗum waɗi si min inni haray meɗen yaafini e wonɓe ndaarde ɓen, menen on est habitué aux insultes, y a pas de problème. Non, grand, Ablaye. Non, o wi. Andi ɗo, andi mo be no jibinira ka famille mum. Ko noon ko éducation o, ka éducation mum o hollata. Andi non, menen non, konko wiɗa ɗon, andi mawɓe no woodi hettiɗe, ko ɗum haray comme point ɗo. Mais tawi ko menen, hannde si min ɓortike, ɓandu amen ndu fof ko cicatrice yennoore. Mais ni grand, ko ɓe tardini en. Non, ɗum no meeɗata iwde e affaire Pulo Fouta. Ɓe du'a sende ɗum, ɓe du'a sende ɗum, et puis noon kañum kadi menen sukaaɓe, il faut que ni min waɗa recherche maɓɓe, min annda ni ko ɓe woni homɓe. Non, est-ce que Ablaye, est-ce que lan andi si lan faala ɗo émission on so fari o nodduɗo yenni ɗo, me yaana e mo? Parce que tout est contrôlé ici. Grand, ɗum na fijo ndaaruno, menen kala ni innuɗo ni sabotay ni haali ni pulaar, walla ni sabotay ni guinéenjo. Walla, parce que alaa pullo, alaa maninka, alaa soso, alaa berse, alaa tooma, alaa ni hay fus. Émission on ko émission guinéen. Ouais, mi sikki de. Awa ɗum en fof en doit naatude jonnindiren hakkille ndaaren honno la Guinée avancirta. Franchement. La Guinée no doit avancude ɗen. Jamaaji no doit laaɓude cerveau mum on. Moƴƴa grand quoi. Moƴƴa labaka. Ɓe doit ni wattude hoore maɓɓe yimɓe. Parce que fewndo hino ɓe Sénégal ga, ko wonirta ni iwda e leydi ma, arda ni e leydi goo. Ɓe doit janngude. Wallahi. Si tawi ni a jogaaki idée, awa jembintimbete ke ni piiji moƴƴi ɗi wonɗa ni yiide ni jamaaji ngi ni no, jamaaji ngi no waɗde an kadi watta hoore ma neɗɗo. Mais min grand, min kon ɗum mi haalanta ma fii Allah, wo. Wata idée ma o mi yiimu. Idée ma o no wela lan trop ma, vraiment. Ok, merci. Min kadi, parce que min kadi ko noon ni mi way. Merci beaucoup. Goɗɗo o tardinta hoore makko, o tardina la. Wallahi. Min ni siɗa faala haalay, a haalay haa janngo. Mi feƴƴete. Ko en tant que a suusta arde, adresse oɗa, voilà, face à face. C'est ça, c'est ça. Ɗum na ɓiɗɗo gorko. Ko ɗum noon, ko ɗum mi haalne Badiane o, yo ɓe accu ɓe yenna. Parce que ka télé ɗo ɓe yennata. Andi o suusta arde waɗa face a wiya o yennay. Grand, yennugol ngol yo ɓe, grand, yennugol ngol yo ɓe ni yennu, mais recherche ɓe, min annday ni ko homɓe. Ɓe fof ni mi wattay ɓe place maɓɓe. Ala problème man. Min no min émission on ko goonga, mi anndaama, ko premier fuɗɗagol lan yiigol ni on ɗiɗo non, kono mais vraiment. Merci. Yo Allah ɓurtu en wallude. Allahumma amin. Jooni si émission on pari, émission on pari, o numéro mo nodduɗaa ɗo, a nodditay ɗo mi en ɗo numéro ma o. D'accord, merci. Inchallah. D'accord. Émission men on townen mo ko dow. Et puis kañum kadi o toway, kañum kadi o toway, kañum kadi haa aduna o fof kañum kadi annda mo si Allah jaɓi. Parce que mi renforcer. Ko ɗo woni laaɓa e poste. Et puis mi donnima rendez-vous jeudi kadi à partir de 22 heures. Émission keso no créa ɗo Total 224. Ala benn problème. Donc kadi émission ngo kadi yiyata. Inchallah. A weltanaama Ablaye. Ko gootum, ko gootum. Jaaraama, yo Allah jippin baraaji e ma. Amin, amin. Sendoɗen en fof men. Anndi ko a yette baajo. Konto e Guinée jeeɗa taw? Ko fita ko saare ɗon, ko ɓe inta ɗon Afia. Afia, ɗa anndi ka central, ɗa anndi ka central. Eyi, lan anndi ko central seeɗa. Ɗa anndi ka bassin, bassin. Ko? Ka bassin. Eyi lan, grand, ko an won ɗa lan. Yaarugol Kubi. Onon ɗo, onon ɗo ko famille o nani? Ɗa anndi Hajja Awa Mela Pita? Homɓe ni? Hajja Awa Mela Pita. Min noon min ko famille Alhaji Aljomo, Aljomo on ko on parti ɗo mi woni. Eyi, ja ko a miñiraawo an. Ah, ko gootum. Voilà, jooni a si pari ɗo a nodda e o numéro ɗo, min ɗo numéro ma ɓurti on yewtude. Alaa, alaa, benn problème. Non, grand, meɗen émission o, meɗen ni gooto sabotanta men, min jaɓata ɗum. Kala ni ko woni ɓaawo e nder Sénégal. Menen ko ɗo min heɓa, ko ɗo min ñamɗi, min waɗoyi Guinée kañum kadi ko toon pour anndugol kañum kadi ko ɗo min jeeya. Ko on tigi waɗi toon kañum kadi 20 ans, arti kañum kadi ga. D'accord. A woni jama wingi meɗen ni, menen bonɓe ɓen fof, bonɓe ɓen fof meɗen senndidiri ɓe, min waɗa e recherche maɓɓe, min ɗaɓɓita ɓe. Inchallah. Min taga ɓe e place maɓɓe. Ɗum ɗon alaa ɓe no problème grand. Pay kum pita na bananaru. Iye, na bananaru grand. Menen ko Laggine min inni. Ko Laggine ko townugol fii Laggine ko dow, fii pullo ko dow. Ara na telimine ka ñanne ɓen. D'accord, monsieur Ba, a weltanaama nani? Merci, mi weltike fota, mi acca woɓɓe goo kan naata quoi. Ok, merci, big up, monsieur Ba, depuis Ñaari Tali. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, onon ɓe Pita. Ko famille, famille mo on tun. Ah, ko non Allah, ko non Allah waɗiri. Giɗo Mama. Na no wi onon telimine gooto gaynay. Gooto gaynay quand même. Giɗo Mama ya. Hannde no woodi artiste ɓe bus Sénégal. No, ari ɗen ka fii ka ɗuma ɗa notre ɗa. Mi faala e lannito ɗon. D'accord. Ɗumano ɗa. Voilà, ko no minu ma nane non, a wino si ɓe propose la mbuuɗi. Si ɓe propose la. Voilà, je disais que so tawi ɓen ɗon tato, goɗɗo e maɓɓe si propose ma une somme mo ngannduɗaa hoore ma ino arrangement fiya tambitoɓe wannaɓe communication, est-ce que Giɗo Mama Ya heɓata haray souci avec les autres qui n'ont pas proposé? Ko ɗum no minu ma o wawata wonde, parce que lan anndi ɓe, ɓe fof maɓɓe mi liggodii e maɓɓe. Ɗum ɗon, ko si ɓe aroyi, ko ɓe lan anndi ɓe arata. A faamude? Ko ɓay lan anndi ɓe arata, min ni ko ɗum ɗon. Anndi ko mi haala maana kon Badiane, il faut que Guinéen ɓe fof faama. Ko neɗɗo gooto tun mi waɗanta ɗo promotion, o jonni mi, o jonna lan, o haalni mi, o haalna lan. Parce que ɓen ɗon hollan jikke laaɓuɗe. Ɓe hollu communauté on kon ɗum. Anndi kon ɓe Fonike Prod. Fonike Prod non, ɓe heɓi événement, ɓe ñande ɓe heɓi événement on, ɓe haalani, ɓe haalna lan, ɓe okki mi, ɓe okka lan, mi wanna ɓe événement. Parce que ils m'ont soutenu. Kala ko mi immi ka sarɗo, ɓe wallitoto lan. Haa tout récemment ka mariage am feƴƴuɗo ɗo. Ko ɓen tun mi wiyata ɗo tata kadi événement, événement lanna, ɓe ƴetta goɗɗum ɓe jonnanmi. A faamude? Neɗɗo on kadi wii mo, si o hollima reconnaissant, an kadi hollumo reconnaissant. Min e maɓɓe na hannde. Tuma men waddi goɗɗum wo, si affaire o lanni, ɓe ɓuttinay lan ɓernde nden. A faamude? Ko ɗum Fonike mom. Alaa wiyowo lan yo mi arrêtu ɓe walla mi wallitotaako ɓe. Kala ka mi waawi waɗande Fonike Prod, mi waɗanay ɓe. Mi senda ɓe non ko Fonike Prod, l'ensemble Fonike mi wi, équipe on fof. Voilà, on passe. D'accord, donc je pense que haray, On si salminen aussi kadi miññiraaɓe am ɓe, surtout woni ɓe Colobane ɓen, parce que ɗa anndi Jama TV no ɗon e Colobane. Ɗum non après ka fin. Non, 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 ma mi wuro ɓe, mi wuro ka fin d'émission, tokora ɓe, mi wuro tokora ɓe ngon, ɓe ndaarde lan fewndo ɗo, kamɓe ɓiɗɗo jiwɓe, suka maɓɓe on Souleymane Kindi, eɓe jooɗi ka suudu, ɓe waɗi jakarlo e Jama TV. Ɓeyngu men de, ɓeyngu men non. On ɗon, ƴetti on ɗon aramay. Goɗɗo ko noddi. Allô? Allô, oui. Oui, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. On hiiri e jam? Yettude Allah buy. Kono maakete ɗon? Ɓe maake Bachir. Monsieur Bachir, on ɗo ɓe depuis on to? Mo wiyee Sirba. Sirba Diallo. Eyi, ono e grand. Sirba Diallo, NG 224. Ko kanko ni dey. Hiɗon e jam? Meɗen e jam, yettude Allah, min hiwrike on ɗon. Ko honno woni welde paykun juntu? Eyi, mon grand, ono e? Ah, ça va. Hannde Badiane no faala lan coincide ɗo ka laaɓa e poste. Landaarde, landaarde. Donc, no moƴƴi haa, no moƴƴi haa yimɓe ɓen purtete anndugol e Jaar Jaar. Puisque déjà min mi anndi ɗo Jaar Jaar man nanta vraiment ari personnellement ari mi anndaa mo e ma sax. Ouais, ouais. Kono woniri no laaɓa ha. Merci beaucoup. Tawi noon mi participe, c'est, en fait, c'est quelqu'un à saluer quoi. Ka communauté guinéenne ɗo. Ouais. Min nata en gollidi ngola gollidugol, mais quand même, respect no entre men. Ouais, ouais. Hiɗa considéri lan, hiɗa considéri groupe on, tu vois. Communauté guinéenne on kadi, min personnellement, hay si tawi récompense goɗɗo goo waɗanaali ma, mais quand même, lan anndi hiɗa mérite ɗum non quoi, tu vois. Ouais. Parce que neɗɗo, hay si tawi ko wonɗa kon, hay si tawi a heɓaali mbuuɗi, No woodi ko yimɓe ɓen tegata ma, haray ɗum ɗon no ɓuri mbuuɗi quoi. Ouais. Donc, min personnellement, mi félicité. Merci beaucoup, Badiane. Mi yeggitata kadi premièrement ka ko waɗaynoɗa inauguré ɗum ɗo, moy télé ko wonnoɗa ɗa, men ɗa ko Les Dakarois. Ok, ko menen arno, ari waɗi inauguré. Invité ɗa men, men ari, mi waɗi inauguré. Hol jonnuɗa men contact ji dal, mi welti vrai, tu vois. Ouais. Donc, hannde si tawi fima no haaleede, si tawi hana hara mi hiyaale, mais si mi hiyi rek, normalement, je dois participer, mi haala grain de sel on, quoi, tu vois. Ouais, ouais. Donc, je t'encourage et je te félicite aussi. D'accord. Merci beaucoup, grand. Et puis kadi ara en heɓi émission keso kadi ɗo e jeudi je ɗen fof à partir de 22 heures, mo wina Total 224. Mais Total 224. Ça parle tout, ça parle tout. Yeah. Mi annda ko kadi si na ngaroyta e jeudi inaugurer émission o. Ah. Non, yow moom foo ñu woo rek ñu wuyu la, grand. D'accord, y a pas problème. Après, min ɓurta yewde ley. Après, programme ɗum, inchallah. Ara en ɓurti yewtude. Merci beaucoup. Alors, c'était pour ça. Merci beaucoup, Sirba. Merci, Sirba Diallo. Allez. On le salue, on salue NG 224 aussi, hein. Ouais, NG 224, groupe on fof, on innama big up. Konto wonɗen déjà? Ah, arɗen, ari e wanno close ka notre ɗa. Ara fuɗɗi haalde fii. Voilà, donc je disais Badiane, Badiane, kana panique ke? Je disais que hannde sa yi Sénégal ɗo. Badiane, Badiane wuli déjà. Donc je disais que hannde sa yi Sénégal ɗo, giɗo, il y a beaucoup de gens qui se disent artistes. Mo bee no jogii micro mum no yima, na ƴetta 15 000 francs walla 30 000 francs naata e studio, waɗa son, na ƴetta big jambur yima. Ha à un certain moment, culture on tardi beaucoup, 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 ɗi ɗo e Sénégal. Encore no yiruɗa déjà niveau musicien ɓe Guinée ɓe, wonɓe Sénégal ɗo ɓe? Badiane, ɗon na culture on tardi. Ko artiste ɓe wonɓe jokkaali soɓe ara fii heɓugol goɗɗum. A yii faalaɓe waɗde e goɗɗum en fof no waɗde. Mi sikki honto Esbo Rap. Mi sikki ɓooyi depuis 2012 ɓe ɗo. Hannde ɓe waɗde ko molnaɗo. NG 224. Yiɓe ɗo ka. Pay koye faalaɓe wano hannde pay kun infutuɗo waɗe balɗe Alkazayan. Alkazayan. Mi sikki a yii mo heɓude laawol moƴƴol ka. Wano Thier Dansal. Thier Dansal, mi sikki a yii mo heɓude laawol ka. Ɓen ɗon fof parce que ɓe anndi ɓe faala goɗɗum e culture on. Mais ɓe faala ka ɓen faala ɓe arde hannde si yaltini morceau gootum. Maymuna aray, walla Kadiatou aray, walla heɓay profito si sous-région, walla ali ɗo, walla femme sénégalaise Guinée, walla woɓɓe goo waɗi événement. Ara participa événement on, ƴeewa concert fiyoyi tato e ɗiɗo e walla njowo annduɓe. Mais culture on ma yalde. Ko artiste ɓe anndanta ala talent ɓen ko ɓen maayi acci culture on. Mais culture on no wuuri selli ken. No saɗi à chaque fois a nana yimɓe sonka ɓe critica, ɓe inna promoteur ɓen, ɓe jonnaali men respect, ɓe jonnaali men teddungal, kono men doit teddinirde non, ɓe adda ɗo, ɓe waɗa ɗo concert ji, ɓe invitata men, ma ɓe impose men certaines personnes fiya men joue. Ko on ɗon niveau, au fait. Badiane, mo teddinaali hoore mum teddintaake. On ko goonga kadi. Ouais. NG 224, a nani ɓe wullito e affaire média wanno kamɓe promoteur? Esbo Rap, a nani ɗum? Même chose. Mi sikki Esbo Rap no yaade waɗa tournée ji ɗin fof. NG 224 no waɗde tournée ji, yaha Labe, yaha partout, waɗa vidéo ji de qualité. Est-ce que a nani ɓen no wullito e promoteur? Jamais. Wiya ɗo. Ko ɓe faalaaka waɗde carrière ɓen, ko ɓen yahata wullito e promoteur. Promoteur ko kañum ko anndi. Si no jogii mbuuɗi mum, immoto ɗo yaha Guinée. Ɗaɓɓoya mo communauté Guinée o résident o Sénégal faala ɓen, addana ɓen. Hannde si ɓe respectuno hoore maɓɓe, ɓe jonnuno, ɓe faala carrière moƴƴo, promoteur ɓen immotano ko ɗo wano Sali Lemiro, wano Jammalal Bari, walla woɓɓe goo immo yaha Guinée, acca ɓe ɗo. Mi sikki. Ouais. Ha? Hannde ko goɗɗo ko avancata. Aɗe, an a promoteur jon. A ƴettata wano 2 millions walla 3 millions. Ƴetta artiste wonɓe Sénégal ɓe anndanta hoore ma, addanta ma hay si e waɗi événement haray 300 000 a hettata. Ouais. Walla. Il y a ça aussi de. Ko business wiya. Anndi ko deux côté mi nana ɓe attaque, mais promoteur ɓen kadi, bien côté ko business jo. Aɗa, a waɗa e business. Mais ɓe ko événement wonɗa. Hannde sa waddi 2000 francs, ko pour ya heɓu 3000 francs walla 3500 ka. A watta événement pour 2000 francs kese. Ha? Wonɓe ka boutique ɓe, si soodi tangare walla biscuit walla goɗɗum e goɗɗum o, ko fii yo boutique on ɓurti waɗde évaluation. Hara si waɗi évaluation heɓay intérêt mum. Mi sikki noon ka. Hannde an iɗa waɗde business ji. Hiɗa ton, hiɗa ton. Kono hannde sa yi faalaɗo ɗo wano appartement de luxe. Ko mi golloowo goɗɗo dey, na businessman jo. Non, ko a haali ko a business. Si anndi sa heɓi ɗo appartement de luxe, sa jonnirama mo 200 000, a waɗiray mo 230 000 walla 250 000, heɓa intérêt mo mum ka. A yo ɓe liggo, fii yo promoteur ɓen hiwi intérêt ko ɓe woni waɗde kon. Hannde Hezbo Rap, sa faalama ɓe waɗde événement, ko fande o a memay 1 million. Parce que ɓe liggi, ɓe suuɗiti, ɓe ɗumanni. A yiyata ɓe ka yaasi, a yiyata ɓe ɗuma soirée ji. Wano NG 224, vidéo mo ɓe watta tun tun, vidéo gooto rek, no jari 300 000, 400 000, 500 000. Hein? Est-ce que on waawi immaade waɗa vidéo 400 000 walla 500 000 doga ɓaawo promoteur jo? Wallan fii Allah. Ha? A yo pay koy ko minata kon. Yo ɓe liggo. Yo ɓe gollu. Yo ɓe gollu, ɓe sela ɗuma wiigol promoteur ɓe wallitaake. Ɗo e promoteur ɓe wallito, ɓe walliti hoore maɓɓe. Awa haray o nani onon les petits artistes et les artistes débutants, o gollu. Allô? Allô, oui. Oui, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Jaaraama de. Yo nodda men honto? Ngor. Depuis Ngor, ɗo maake honno? Jam tun, ɗo jam. Jam tun, kono maakete ɗon? Ha? Iɗon inne honno? Depuis Ngor, Ngor. Innde nden, innde nden. Innde nden ko honno? Innde nden Mamadou. Mamadou depuis Ngor. Ay, eɗo weltanaade. D'accord, merci, on est ensemble. Eɗo weltanaa quoi, weltanaa. Min noon Pulaar ngal leeraade, kono lan faala nande Pulaar vrai. A hewti ɗo, ko ɗo woni laaɓay poste ɗo, sa hewti Pulaar ma ngal laaɓay. Voilà, oui, noon quoi, eɗo weltana vraiment. Ok, merci. Ah, émission no laaɓa. Eɗo weltana dal. D'accord, merci. Kontaan nañ ci yéen. Jama TV no laaɓi kadi wonta ndaargol ɗon? Hein? Télé no laaɓi ɗon? Télé? Télé no laaɓi ɗon, no laaɓi? Eh, télé no laaɓi moƴƴa, no laaɓi moƴƴa. Alaa grain, alaa hay fuys. Eh, alaa grain, mbeɗa weltani on dal, en fait, xam nga. No laaɓa, no laaɓa, no laaɓa, no laaɓi fof. Konto jettaade émission njeɗi on fof. Konto wonɗa ndaarde émission fenɗo, kaka suudu ma, kaka portable ma? Miɗo ko suudu an ni, no ndaarde ni, c'est non, eyi. Awa, machallah, haray ko télé men nani, enen fof men halfini on. Aɗa weltanaama, merci. D'accord, big up. Ok, Gido, hari Badian, an e équipe ma o noon, mi waɗay on classe. Parce que wata invitude yimɓe ka plateau ɗo, hara e ndiyam ɓuuɓuɗan on addantaɓe. Ko ɗo woni jama. Si wiyama jama, jama yo anndu invité. Awa, ndaare de lan, ko Gido ma yara woronki. Woronki, ko laaɓay koy. Déplace ala no ha e Colobane mi hewta ɗo, hara e ndiyam ɓuuɓuɗan on jonta lan. Il faut quand même respecter invité ɓen. Voilà. Il y a pas de souci, il y a quelqu'un en ligne. Allô? Allô, salam alaikum. Ah, il est parti. Oɗo dogi tan. Oɗo ko sojo, wala crédit. Donc, Guido, hannde, tu parlais des artistes qui sont là, au fait. Ɓe nana hoore ma, ɓe ƴetti yakar maɓɓe, naati e affaire musique. Or que ɓe alaa talent musical. Allô? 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 Allô, salam alaikum. Est-ce que oɗo na Yette Diallo joni? Allô? Ah, il est parti. Donc, artiste ɓe naaduɓe hoore mum e musique ɓen, anndu ma ɓe alaa talent, et ils parlent trop. Hannde ko honno waɗɗa wata waɗde conseil d'abord, noon si feƴƴi on ɗon kadi point. Andi Badian, ko ɓe innata ko si janngota ko no ɓaaro. Dogudu e ŋaaño teppe wata yaade. C'est très important. Est-ce que a faami? Min huunde nden kon nde si mi wawata fii mayre, mi heɓa, mi wawata avancude e mum. Ligge goo no woodi. Hay si ko yaagol soppa leɗɗe, walla yogoro pousse-pousse, c'est là ko mi gaynta fii mum kon. D'accord, on revient tout de suite. Allô? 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 Oui, salam alaikum. Waleykum salam, ko Jama TV. Ko Jama TV, ko hombo? Min Alassane Balde. Monsieur Balde, ɗo nodda men depuis honto? Monsieur Balde, ɗuyte volume télé o, famondiren. Allô? Allô? Gila Grand Yoff, Grand Yoff. Depuis Grand Yoff. Nana toon. Janto yettude Allah. Haray ko honɗum marɗon comme contribution, ko honɗum marɗon comme contribution ka Jama TV, kadi e la communauté guinéenne? Ina aɗa weltani on fota fota ina seeɗa. D'accord. Ɗuyte volume télé on seeɗa. Mi ɗuyti, mi ɗuyti. Ka ko mon pita on ka mon. Balde on. Mi ɗuyti, mi ɗuyti volume o moƴƴa non. Awa, d'accord. Haray ko ɗum wawɗon hannde halfingol oɗo invité ji amen on Giɗo Mamaya. Na, mi na pitani ko amen de, ko koy woni ko amen, koy, koy. Awa, ko koy, d'accord. Ɗa anndi koy? Wanda koy de. Ko toon ɓe nata Tugge, awa. Tugge, awa. Tugge woni ko amen. Aɗa ka hiroɓe ɓe koy ɓe fof. D'accord, ɓe jenti on. Awa, ka weltani on fof mon. Allah waɗu doole e moɗon. Allahumma amin. On jarama, hara ko ɗum non. Ok, a jarama Balde. D'accord, monsieur Balde depuis Grand Yoff. Merci. D'accord. Donc, Giɗo Mamaya, on parlait l'histoire des artistes. Maanaam, normalement, hiɓe wiiti ko artiste hiɓe. Et en fait, après, hiɓe ɗuuɗi sonko, hiɓe ɗuuɗi bruit. Or que ɓe tawaaka e dans la carrière musicale. Hannde ko honɗum waɗa ɓe waɗde conseil déjà, fii yo ɓe ndaaru kadi goɗɗum goo? Ko ɗum yinuma nanen ko janngota ko no ɓaaro. Dogude e ŋaaño teppe wata yaade. Min hunde nde mi wawata, mi tonata fii mayre ko mi jampinta hoore am. Artiste ɓe anndanta hoore ma ɓen ko fii Ayda walla fii goɗɗum goo. Non, fii ɗaɓɓugol rewɓe ko e laaɓu. Fii ɗaɓɓugol rewɓe. Non, si min ni Ayda. Ko ɗum non, Ayda ko ɗum, na gorko to ka. Aha, ma hin ton. A faami? Ko ɗum waɗi. Parce que Badiane, ka communauté ɗo, no jiiɓondiri. Gasi. Alay, ƴetten kadi goɗɗo goo. Allo? Allo, oui. Oui, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Oɗo noon ko debbo ni goy. Alaa toon. Ko debbo jombaɗo ka, on jombaaka? Alaa toon. Jam tun, mboɗo e jam. Marsude. Jam tun, alhamdulillahi. Ɓeɗo ko ɓe maasini, sikke. Waaw, ko Giɗo Mamaya ka, ko Giɗo Babaya? Est-ce que ko Jeyo Diallo ni, he selo haala ko faala? Awa, ayno mo ɗo? Nouveau marié. Ah, ino law. No wayi toon? Boy, so ari, tawi noon ko argol perturba émission o, ara yaltu ligne on. Ko ɗum ko min sey ka jombaɗo ma, wasna jombaɗo. Non, ko perturbe. Mi okkidira on jooni. Ko perturbugol o ari. Non, mi perturbataama ko. Kono way jo? Alaa, ono marsude. Jam tun, sina njaatigi ma no faala lan ɗo waddinide communauté on hannde. Wawata wonde, wata jaɓu. Wawata. Ene habbito nane wiɗa ko giɗo honno? Ka ko giɗo honno? E feƴƴen ɗum. Ah, yalte mum, ko entre amen. Voilà. Giɗo Mamaya ka giɗo honno? Accu. Mi sali. Giɗo. Accu. Badiane, accu. Awa. Yo ƴaawe, wata faale mo. Oh, mi alaa mo waɗde faale, accu mo ɗon. Ko message on no marɗa fii Giɗo Mamaya? Ah, si nana ko yeetagol mo tun yo o wakkilo. O annda jamaa on no wonani mo, no wondi e makko. O golla golle ɗe o duwa gollude ɗen. O yaada e hakkille makko ɗen e jamaa on. Surtout. Ɗa anndi no ko no duwa gollude? Mo anndi kanko ko duwa gollude ko. Ko duwa gollude ko, min fendo ɓeyngu an alaa ɗo mo Guinée. Kanko ɓeyngu makko no ɗo. Ko yo ruɓa ɓeyngu makko, ɓeyngu an ara. Ka? Non, non. Awa. Ko nouveau marié, accita e mo taw. Yo. Ala. O faamaali. O faamaali few. D'accord, haala mi heɗi message ma o fii Giɗo Mamaya. Non, miɗo weltanii mo, wallahi, no hannde ko mi yii mo ko télé ɗo ko, je suis très content. Merci beaucoup. Et ça va continuer aussi, cela. Ok, miɗo encourage ma kadi e golle ɗen, haray. Et tu seras mes prochains invités, inchallah. Ok. Inchallah, si Allah on newni. Allahumma amin, ya Allah tawno en e jam. Haray la ñuro, kono de ko sere ma on, kono wiyete sere on, no? Sere Jiyo Diallo. Jiyo Diallo. Ok, d'accord, haray mi wirike on fof mon. Lan anndi noon président mo wata haala ka micro ɗo. En soƴa e mogoy. No, accu. Eno gasi Giɗo Mamaya, wallay lan. No gasi. Awa. Ɗa anndi enen ɗo, faamu ɗon. 6 et 9, quoi. Waɗa taw ko Badiane. Ala problème, inchallah. Ok, merci beaucoup. Je te félicite. Ok, merci beaucoup, Joe. A weltanaama kadi. Merci beaucoup ka participation. Ok. Voilà. Allah jippin baraji e ma. Ah, merci, la présidente Sere Jiwo Diallo Medina. Donc, haray yewtude fii artiste ɓen. Giɗo. Min mi sikki ɗon ko perde temps rek. Non, non, ko précise, parce que hannde konngol ma, Badiane, pour ne pas tarder dans cette hannde konngol ma, ça compte bien, parce qu'il y a beaucoup de artistes, on a vraiment Anndi ko mi innata ɓe? Anndi ko mi innata artiste ɓe ɓen? Acci mi waɗa jakalo télé. Onon artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, wonɓe Sénégal ɗo ɓen. O musique no añani. Sa ari ƴettugol waddugol e affaire samakala e mum, accete ɗo yaa ɗaɓɓoya goɗɗo goo. Kono juulirta noon, ko noon respectirta musique on. No respectirɗa wakutuuji ɗi noon, fana alansara futuro geeƴe. Ko noon respectirta, tawi ɗa faala waɗde musique kadi, ko noon waɗirta gedde e affaire on quoi. Na ƴettugol tun tan mon, ƴetta mbuuɗi ɗi duwano wallitaade famille mum o, walla soodugol piyo marchandise yaa yeeya pour heɓugol bénéfice, yaa waɗa morceau mo annanta hoore ma, sa naɓi ka radio ji ko ɓe ƴettuɓe waɗa ka tiroir. Prenez l'exemple comme Hezbo Rap. Prenez l'exemple comme NG 224. Prenez l'exemple comme Thier Dansal et tant d'autres. Prenez l'exemple. Hein? Hannde label ji ɗi no ɗuuɗi ɗo, ya Fonike Prod, kala faalaɗo musique tawi no respecti hoore mum, no faala waɗde musique, no faala heɓude goɗɗo e mum, oto walla darna galle. Producteur ɓe no ɗuuɗi ɗo. Oya no ɗo, Flomane no ɗo, kono wiyete Taaniraaɓe no ɗo, ono Yatfu Men Bit no ɗo, Foninke no ɗo, et puis ono wiyante lan, iɓe ɗuuɗi ka saare ɗo. Mais taw ƴettu tun tan mon, perdi noon hoore mon to, perdi noon hoore mon ga. Tawi o anndi musique o waawata tenude. Il y a d'autres métiers. Yeey wano boutique hersinaaki. Anndi ko ɓuri hersinaade, Badiane? Ko finugol bimbi yaa fena, fii heɓugol ñaama, walla finugol yaa wujja. Min mi wiyata lan ɗo, ligge ɗe joonuɗaa law, mi liggoto. Fii on ɗum, mi yiɗaa gooto manka mi respect. Tu es fier de toi, en fait. Voilà, c'est ça. D'accord. Allô? Ah, il est où? Elle est partie. D'accord. Donc, ko janngo ta, si ɓe anndi tun, ɓe waawata waɗde carrière musique maɓɓe on, comme no heddi ɓe woni waɗirde non. Yo ɓe accu tout. Wata ɓe fof ko ɓe waawata ɗum annaade. Musique on tun tawi ɗa mari amour e mum, ambition e mum, wallahi billahi a yahay. Mais noon sa ari ƴettugol waɗugol samakala, musique on darate ndaarama. A perday ka ligge, perda ka musique. A wiyay haa ronka anndude honto wonɗa. Est-ce que a faamude? Ouais. Voilà. D'accord. En tout cas, c'est le conseil de Guido Mamaya, le doyen, l'ancien. Mo anndanɗaa hoore ma, o côtoie beaucoup des artistes. Il a vécu beaucoup de choses avec les artistes. Il sait aussi comment tracer une carrière d'un artiste. Donc, haray on waɗa musique ɓen, les débutants surtout, c'est très important que jentoɗon ce genre de conseil-là pour que bolon ɗum ɗon e programme uji mon. C'est très important. Haray weltanoɗen kadi kala wonɗo fenɗo Sénégal ɗo ƴawnugol la culture guinéenne wonɗo ɗo e Sénégal. Haray on tigi no weltana moƴƴa, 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 fotana seeɗa. Guido Mamaya, e ngartay e les promoteurs. Guido Mamaya, yeɗo promoteur jo pendant 10 ans, 15 ans, ɓeɗa exercer e promotion culturelle. Mais jamais yaaɓe walli un artiste. Ko juste pour leur intérêt personnel, ka ko honno ɓe woni gollirde, au fait? Non, anndi ɗon question on ɗumani, wallugol artiste, quel artiste? Artiste o ɓe wallete. Guido Mamaya, si mi invité ma événement an. Non, non, anndi min kadi ko question mi invité ma événement an. Une fois, deux fois. Je vois que tu es talentueux. Mais à la moins, il a addude ma événement ji an tout le temps, joie. Mais ma bénéfice. Addana lan kadi bénéfice. Badiane, pour, est-ce que il est pas temps que mi tambitoma haray? Firna en ɓooyu ɗon. Emi wonaaɓe invité ɓen fof alaa ka jonneede goɗɗum. Ɓen alaa, ɓe alaa talent. Marɓe talent ɓen fof no ka rokku e jooɗi fanki. Habi promoteur. Est-ce que ɗa faami wonde haalde ko? Mais hannde ko ɗum woni le vrai rôle d'un promoteur, au fait? Le vrai rôle ɗum mi wa ɗon ko vie privée maɓɓe quoi. Mi wata juge vrai rôle promoteur jo. A faamude? Parce que mi annda ko woni ɗo ka, woni ka système maɓɓe on kono ɓe liggorto. Mais non kon ko mi innatama kon tun. Artiste ɓe wonɓe invité ɗen fof. Laabi ɗiɗi, laabi tati yalta wullito. Ɓen ɗon na artiste ɓe. Est-ce que a faami? Artiste ɓe duwaɓe invité ɓen, ɓen no ka rokkoy ka cuuɗi maɓɓe ɓe jooɗi ɓe fanki. Ñande ɓen invita o, a anday artiste ɓe wonɓe Sénégal ɗo men invitama. Est-ce que a faami ko mo maalande ko? feƴƴe yeeso. Nanen e même no point, soi-disant trois événements, même jour, même date pour la même communauté. Kono yirɗa ɗum ɗon? Bon, Badian, ɗum ɗon ɓooyi ɗo. Ɓooyi ɗo. Depuis 2011 ka fuɗɗi ɗon, wona sa tari sous-région, ari ko ɓe wonno ɗo, mi yeggiti sa, attiɓe waɗde concert ɗo, aroy Saliou Lemiro en, kono yaari ha, ɗum ɓooyi ɗo, na hikka fuɗɗi. Andi génération on, oɗo, no sikkude koy ka fuɗɗi. Mais ça fait des années. Kono fewndo fof no wiide fewndo ko sous-région, wanno ko alia, wonno wiyante lan Sénégalais d'origine guinéen. Mais ça débute depuis longtemps. Gonga Sénégal ɓe wiyata ko jelbel mo la commencé. Ça fait des vingtaines d'années. Ka daƴƴere. Ka daƴƴere fuɗɗi. Ɗum ɗon kadi, Badian, en haala ɗum chaque émission, chaque débat e waɗa ɗum, kono mi iwata. An ɗo kon ɗum, an ɗo si waɗama événement ji, andi konko wiɗa ɗon ko y a des trois événements. Jour de Tabaski lendemain. Il y a Sénégalais d'origine guinéen, il y a Alliance de, Alliance Les Sénégalais d'origine guinéenne, ouais. Alliance de la sous-région, kañum ma e les Guinéens du banlieue, Guinéens du banlieue. Iɓe toon kadi concert. Maintenant, même communauté, même date, Il y a combien, même événement. Il y a combien de communautés guinéennes ici? Mi landike ma. Minimum, on a 6 millions ou 4 millions, voilà 5. Ah. Le nombre. Le nombre. 4 millions, 4 millions 500 de Guinéens. 4 millions. Kono si yiyete ɗo ya e événement ɓurata 1 million personnes. Walla 500 000 personnes. Ouais. A faamude. Donc, konko ɓe wiyata kon ko tombola. Andi ko événement ji tati waɗa ɗo, ko ɓurɗo wawde promotion o, ɓurɗo wawde, ɓurɗo yeyde événement mum o, ko on jeeyi communauté on. Ah, ɓe amude, ɓe ko bara. Voilà. Ƴetten goɗɗo. Allo? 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 Allo, salamu aleykum. Ah, il est parti. Donc, haray fenɗo yiɓe joni, yiɓe ko bara ɓe amude joni. Ɓe amude. Andi fenɗo, Badiane, an fenɗo ɗa wadde émission. La wadde émission. Woɓɓe go, voilà. Ouais. Il y a Foli Média, il y a Jama TV, il y a Top TV. Mi sikki ko ɗin ɗon tati woni événement, télé fenɗo ko Guinéen ɓe woni darde. Mi sikki Jama TV no foli, no poli de sera. Top TV no poli de sera. Foli Média no foli de sera. Ouais. Donc ɓurɗo wawde communiqué de, wawɗo heccude abonné o, ko noon jeeyi communauté Guinée o. Jeeyi coupe o. Voilà. Joni noon kamɓe kadi ɓe mari événement ji ñande wotere, ñande julde. Mandanta hoore ma ko fête molanaɗo. Andanta fenɗo haray annan Guinéen ɓe fof no hetti hoore mum, no jonna tan. Haray ko vacances, nden ñande école ala, jeunesse o no hetti, no ñaami haari, ƴakki baali. Haray fof no miiji yaltugol, ndaara ko no ɗumanata. Sa waɗi promotion moƴƴo, a convaincu jama o, a heɓi communauté on Guinéen. Sa waɗali, wata yaltoy ɗo wiya Guinéen ɓe notake ma waɗa événement ɗumanata. En tout cas, haray kala. En tout cas, ko min nanta kon que le meilleur gagne. Ok, haray kala faalaɗo yo événement ngon heewu. Les médias sont là. Haray ɓandite jama média ji ɗin. Promotion ji ɗin fuɗɗo ka saare. Giɗo Mama Ya aussi, il est là, disponible pour sa communauté, pour sa communauté, mais pas pour une seule personne. Donc, Guido, après les promoteurs, il y a les animateurs, les DJ, waɗoɓe kadi présentation des émissions. Hande souvent, innay, les Guinéens du Sénégal sont divisés. Est-ce que parfois aussi, il n'est pas temps que feƴƴinayɓe les messages, c'est-à-dire les personnes qui sont écoutées, ɓe ƴetta responsabilité ji maɓɓe ɗi, ɓe feƴƴina les messages sensibilisation, par exemple. Aujourd'hui, comme Thierno Bari, comme DJ Diallo, comme Guido Mamaya, les doyens qui sont là, est-ce qu'il n'est pas temps que aussi sensibilisons la jeunesse guinéenne du Sénégal? Badiane, on sensibilisation. Andi ko koye mowoy mi faalaka déjà goɗɗo posami. Andi ɗum kono minuma nane noon. Jelbel mba. Ka daƴƴere. Ɗon on, ala fof komi jaabuma feƴƴen ɗon. Non. Non, ɗon, Badiane, ala fof komi jaabuma ɗon. Parce que ko andi piiji goo, mi haalante piiji goo. Concernant les animateurs, je ne peux pas me tarder dans ce domaine-là. Parce que ko wawata, andi mi yano Foli Média ɓe aldi, min ni ko wawata, ko wawata. Wiigol animateur ɓe jonnindira e juuɗe. Ɓe wawa wiide welditay, ɗum wata habbo ɗum. Abadan dayman. Ha ñande wiyeke. Mais fi honɗum noon? Fi honɗum? Ɗum noon, aray ko rivalité on. Est-ce que Badiane, andi ɗe waɗi face à face? Iɗen ɗum, iɗa invité mi ɗo. Est-ce que min lan hiɗi ko wonɗa waɗde kon fewn ɗo? Je sais pas, mi annda. Est-ce que ɗa yiɗi ko mi woni waɗde kon? Min Iɗa waɗde, iɗa waɗde. Est-ce que a yiɗay? Est-ce que ɗa anndi si lan yidde Badian, bon, il est dans les télés, tout le monde le voit, il est toujours souriant avec les gens, les gens lui adorent. Est-ce que ɗum welay lan ka ɓernde? Badian no jogii oto al, min ko si mi way ɗo, mi aray ko mi seppo ittude Colobane haa Ouakam, walla mi yaha mi ampo car rapide al, alors que je vois Badian dans les médias, il a son voiture, comme ça. Anndi, ɗe waawi jaldude de. Mi jalanama, kono fond de mon cœur, haray lan, anndi ɓe ni paaka bulayre ndi, sa mbokk mbokk koy tas. On avance. Donc, je pense que on ɗon Affaire animateur moom. On no collaboration, jamais, au plus grand jamais. Wawata wonde. Pourtant, ɓen débuté. Badian kontetaake ko wiyata animateur yo weldu to. Konteta ɗum. Si wiyama ɗo, ça fait vingtaine d'années, walla mi annda ko ɗuma. Ko haala tun non. Ka hunduko, mi ara alaa ka ɓernde. Donc, parfois aussi, est-ce que toi, tu es d'accord? Andi ɓen ɗo haray ɓe denti lan. Ko mi waɗata. Donc, parfois aussi, est-ce que toi, tu es d'accord, soit disant que la communauté est divisée, mais kadi, ƴetteɓe konngol ɓe yewta, hiɓe mari responsabilité mum? Parce que hannde, an si a d'accord, par exemple, toi, tu es partant, forcément ko no woodi, si a wowli, wonɓe ma e jentaade, ɓe faama ko wowluɗaa ko. Diallo wona noon, Diawo wona noon, Ceerno Bari kadi wona noon. Est-ce que hara ɓen no fof tummbondirno tan nokku gootum, la communauté guinéenne wonta tan wonna e nokku gootum hannde? Badiane, naane a haali question wiɗa divisé. Anndi kono ka men to divisory noon. Ɗum noon koye Guinée woni. Naa ka ballon, naa ka politique, naa ka marché ji, naa ka école ji, naa ka animateur ɓen. Tout est divisé. Naa ka promoteur ɓen. Tout est divisé. Mo bee no pooɗude intérêt mum on. No Badiane faalira yo Jama TV dogir noon, anna on fof hara ko kañum wonta number one. E Ceerno Bari Top TV kadi ko no woni waɗirde, hara télé makko waɗtoto wona number one. Foli Média kadi sino waɗde ko noon gerdata. Est-ce que a faami? Mo bee ko intérêt mum woni pooɗude. Anndi noon faalaaɗo wonɗo visude neɗɗo gooto, anndi ɓen ɗo tato, ɓen ɗo weldata. Hiɗa faala DG, oya no faala DG, o to no faala DG, anndi weldetaake ɗon. Mo bee ko intérêt mum o wondaade. Ko ɗum mi inni, ɗum depuis 2001. 2001 jusqu'à on, 22 ans comme ça. Meeɗaa ka weldede. E weldetaake kadi. Mi haala toujours tuma ɓe no invité mi ka média ji, mi haala ɗum. Concernant les animateurs, wata habbo haa no weldita. Habbo dey si utte dogay. Est-ce que a faami? Fuɗɗino dogude. Arrêti. Kono si yaari ni kadi, lan anndi utte dogay. Annan fof no heɗi lande, koye média mi haali. Tout le monde, le monde entier me regarde. Je pèse bien mes mots. Si continue ni, utte dogay ka yaasi. Min noon fenno ɗandi ko mbaani ni mi, ko arki amo an. Wata gooto utta lan, parce que komi jombake, lan jombi, min ko on haani ni mi. Si on uttondira ton, uttondira ton onon. En tout cas, Guido Mamaya, le nouveau marié, kanko woni hannde invité du jour on ka émission mon Labay Poy, ɗon hannde tous les lundis hare ɗen wondi, ngande kadi de nouveaux invités. Hare kadi min jonne o rendez-vous jeudi, inchallah, Total 224. Ko émission mo ganduɗa hoore ma, en yewta e kala ko fewndi la Guinée, kala ko fewndi Afrique, fof mata wiide, kala kadi ko fewndin ɗon ɗo e Sénégal. Activité ji ɗin fof noon en yewtay fii mum, inchallah. Et puis haalanɓe kadi Jama TV yaltay ka marché ji, yahay kala ka ɗuma o. Bientôt, inchallah. En tout cas, déjà, on ndaara Jama TV ka rukkoy, ka salon ji mon, on ndaaromo ka chambre ji mon. On Et puis nane, j'étais un peu nerveux, mais là, ça va, parce que je vois une personne devant moi. Température no jippike. On avance. Guido Mamaya. Yes. Donc, haray kadi ɗo participer kadi ka émission, noddon 78 116 82 38. Am na ku nekk. Il y a déjà quelqu'un en ligne. Allô? Allô, oui. Oui, salam alaikum. Allô, oui. On jaaraama. On jaaraama de. Ino nodda men honto? Tala toon. Tana hola ga. Yo nodda men depuis honto? Ah, mais nodda ɗo depuis Bentali. Depuis Bentali. Eyi. Est-ce que Jama TV no laawi toon Bentali? Eyi. D'accord, machallah. Yo ɗuytu ɗum on télé. Joni, est-ce que no laaɓude poy, no laaɓude poy. Acca hakke ɗo ɗuy toon volume télé on. Haray so maaki men jenti ko no maakude ko. Nani? Allô? Voilà, maintenant c'est bon. Meɗen jenti on. Ok, no wayi toon, no wayi toon? Yettude Allah. Awa, ko on invité ɗo mi faami lanndade question gooto. Bisimilla. Avant tout, waɗa ko min fils de Marga. Fils de hombo? Fils de Marga, Paykum Bunaya. Fils de Marga. Fils de Marga, fils de Marga. Paykum Bunaya ku. Bunaya kon to jeeya, ko tugi on ka. Ah, bisimilla, lan hetti question ma on grand. Ok, ala no woodi piiwun ko ɗum petit jagin kulan, no woodi promoteur ɓe ɓe anndaa hoore ma, invité ɓe artiste ɓe Guinée, ɓe acca paykoye maɓɓe buy won koye Sénégal ɗo. Hara koye paykoye ɗon le kadi, si koye immike koye, si koye invité ama ko yehi koye golle haa jama on fof welto, mais ɓe ƴetta ɓen ɗon, ɓe yaha ɓe ƴetta e wonɓe Guinée ɓen ɓe adda. Ko sabu honɗum watta si kadi ɗin piiji ɗon? Sabu ko ɗum woni question ma on? Ko question ma non, est-ce que question ma on non? Hein? Ko ɗum woni question ma on? Ko question mum, ɗum mi faa posé question mi lanndo quoi, mi waawa faamde quoi, parce que. Ko ɗon question tun marɗa walla ɓeyda e question goo kadi? Allô? Allô, oui. Est-ce que kono on tun question marɗa, ka aɗa mari kadi question goo kadi fii invité jo men on? Ah, ɗum ko on question mi marno fii makko on. Après ɗum ɗo la waawi aroyde e ma an kadi la jogii question mo mi waawata ma jippinande seeɗa. Joni awa, yomi la lanndo ala yeddi ma o. Ok, d'accord. Allô? Allô? Allô, oui. Joni ɓayna yaha arta on, jo lanndo question ma on fof nde wootere. Kanko jaabama, min kam jaabama, nani? Ok. Joni men jaabo walla a coupay taw si men jaabo? Allô? Allô? Ah, ok. Donc, Giɗo Mamaya, a nani ko lanndi kon déjà. Wo ko sabu honɗum addaɓe ɗo ɓen artiste ɓe, ɓe itta woɓɓe goo Lagine, ɓe adda ɓe ɗo, ɓe acca ɓe wonɓe ɗo ɓen déjà. Mi sikki ɗum ɗon en yewtino fii ɗum ɗon ka. Kono ɓaare kanko o nanaali. Ah. Ko parce que haray ɓe wonɓe ɗo ɓe jaɓa liggaade. Ñande ɓe liggi réel, sérieusement o, ɓe promoteur ɓe ngaccata ɓe ɗo yaha kamɓe. Parce que ɓe to liggi ko ɗum si acci ɓe, ɓe immi ɓe yehi kamɓe ɓe ɗettoyi wonto ɓe ton ka. Voilà. Mi nani kadi souvent jamala no winna wo mangore welaka ley mangoy. Ko ka dow kiwel. Voilà. Donc, haray musidɓe on ndaaray émission mo Laaɓay Poy tous les lundis à partir de 21 heures ha e 22 heures. Hannde ko Giɗo Mamaya woni invité du jour on. Haray kadi min jonni on rendez-vous tous les jeudis ɗon anndi haray ko à partir de 21 heures e émission mo wiyeteeɗo Total 224. Haray kadi ko tous les activités aɗa hoore ma feƴƴe ka saare men, feƴƴe ɗo e Sénégal, feƴƴe e Afrique, dans le monde entier. Ce qui concerne la Guinée, ce qui concerne aussi les Guinéens, waawen yewtudude e mum ka émission mon Total 224. Donc haray inchallah, bientôt on yeeqa on non kadi équipe sur place ka télé mon Jama TV. Déjà Jama TV elle est disponible kala ka wonɗon e nder Sénégal. On ndaara Jama TV en direct, ndaaron les émissions, partageon kadi les émissions sur YouTube, sur Facebook, sur tous les réseaux, ɗo waawi ndaarde inchallah kadi ka Instagram. Donc kadi fof ina mari kadi application ka, ɗum kadi application kadi on naatay, télécharge on application o, hara on waaway ndaarugol ka Play Store, natton, télécharge on, windon juste Jama TV, on yiyay kadi lien ɗum o, application o, télécharge on mo, haray on ndaare télé on ka portable ji mon, ka bus, ka car rapide, ka taxi, ka auto personnel ji mon. Am na ko nekk si Ƴetten goɗɗo déjà, il est en ligne. Allô? Allô? Allô, salamu aleykum. Maaleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tum. Yo nodda men honto? Waaw, mbiɗo nodda on Ñaari Tali, ko min noddunoo ni naane. Na d'accord, ko Kono mais on tigi hiwranooki quoi, ko ɗum ɗon noon on tigi Ko ɗum ɗon tigi mi sabbolan ni, ni mi noddita mi rectifia, parce que eɗa anndi woɓɓe goo no toon. Ala kata sojo. Kamɓe ni ko ɓe naati o ɓe bonnay. Ah, ko a yetta Jallojo ka? Non, anndi menen ko ba ha baton heewa. Machallah, monsieur Ba. Merci beaucoup. Konto e Guinée o? Ay réponse. Konto e Fouta o? I, ɗon anndi menen. Ah, ko ɗon non. Fita, ko fita, fita ko dow, gooto gaynay, ko ɓe wiyata kon. D'accord. Y a pas de souci. Haray, min jentike deuxième question mo wiɗa nane ngon. Merci, mais on tigi vraiment weltike e fii émission men plateau mon ɗo wadde on. Merci beaucoup. Yo Allah ɓurtu townde fii, yo Allah ɓurtu townde fii mum ko dow. Allahumma amin. Allahumma amin. Allah kañum kadi okka en kañum, yo Allah okka en kañum kadi taƴ en kadi kutu. Amin. Amin. Vraiment, ko oɗo, comment dire, grand on, giɗo ful, giɗo mama ya. Mais grand, a immorta ko ɗum ko ya jonnaali men gallu. Gallu, gallu ngon ɗum. No woodi ni ko. Na no mi yimo wogoyi, wata na fi mama yaw no to sikka ko mi ñamakalaajo. Na mi ñamakalaajo de. Awle grand. Min ko mi animateur jo. Na mi ɗuma, tawi ko ñamakala on, ay sano jooɗi ɗo, ko wawi waɗande en ngal ɗum après. Awle ni grand. Ah, grand affaire o no correspondi de. Ɗani ko ɗum, ɗani ko enen ɓe pita ɓen ka. Eyi. Ah, voilà, wata bonnu. D'accord, d'accord, d'accord. Joni mi waɗat ɗuma morceau spécial, ara ko ore studio quoi. D'accord, d'accord, ko gootum, ko gootum. Bonata, inchallah. D'accord, monsieur Ba depuis Ñaari Tali. Way, mais no woodi kañum kadi ko mi faala ɓeytugol ɗon. Ok, d'accord, vas-y. No woodi ni, no an, no woodi ni nane ni, grand ni, ko haalɗa ni, ko mari solo. E côté animateur, animateur ɓe wonɗon haalde ɓe. Min tigi, min tigi miɗo ndaari, mais ɗum ɗon no ma jogondirgol ngol no heddi. Jogondirgol ngol no heddi. Mo ɓe no towlintini. Télé affaire on le naa non. Siɗen faalani ni yo affaire on tow tun, walla yo affaire on ƴaw ko dow tun, il faut que tamondire. Ouais, ouais. Parce que hay ni ni cula. Ko fiyondu ni ni cula ni mari doole. Ko ɓaydi fof majji ɗi tamondiray. Ɗi seedata. Ɗi seedata. Ouais. Ko ɗum okki ɗi doole, ko ɗi jogii ko. Ouais. Awa, enen kañum kadi en duwa wattande hila ngon senngo ɗo. Mi sikki dey. Parce que ɗon ko majjere goy, jamaangi wattana hila, mais ko majjere non. Min, miɗo remarque sa ɗo ni, sa yii ɗo ni, a yiyay ɗo ni, wonda ga, yiida ga e fulɓe, ouais, Lagine ga, nani, Sénégal ɗo. Ko honɗum woni gattoto ma wiide? Ko ma honto? Ouais. Inna ni komo mi Daloba, walla ni komi Maamu, walla ni komo mi Kooya, ɗin piiji. Ouais. Kono mais, ɗum ɗon kañum kadi no dowa wattaneede hila. Ouais. Min kala landiiɗo lan ko an ko ma honto, min komo mi Gine. Komo pullo, ko an komi pullo Fuuta, ka pullo Fuuta. Right. Ken siɓɓe. En doit jogondirde. Yes. Mais ɗon, où est le problème grand? Problème o fof ko ɗum ɗon. Ouais. Parce que jamaangi yiɗa haalnooɓe goonga. Sa haali goonga tun arayni on haɓi. Aray on haɓi. Parce que mo be innay kañum ni ko hoore mum. Ouais. Te ɗum yaata. Wata yaade. Il faut que yurmondiren. No mi, ko mi yiɗani hoore an kon, il faut que mi yiɗana ma ɗum. Ouais. Ko yiɗanɗa hoore ma kon, il faut que min kadi yiɗana lan ɗum. Ko ɗum ɗo woni aduna. Ko noon tigi le. Parce que sa ndaari hayni ni ga, jogondiral ngal no heddi. Jogondiral ngal no heddi. Moƴƴa noon. Yimɓe ɓen inna en fulɓen, fulɓe yiɗindirana. Way, way. Ɓe yiɗindira. Mais sa ndaari ni au fond, ko goonga. Ko goonga de. Mais ko ɗum ɗo noon duwaɗen noon awa noon rectifiede. Yes. En duwa yiɗindirgol, jogondiren. Way. Jonnindiren idée. Te jonnindiral idée ji ɗin, en wawata heɓude idée ni moƴƴa. En wawata. Way. Min grand ni ɗa ɓuri lam. Mo be no andi wawɗo ɗum. Mo be no andi ɓurɗo ɗum. Way. Ko townintinagol ngol duwaɗen accude. Yes. E min siɗa ɓuri lan goɗɗum, mi ɓattoto ma. Si mi ɓattike ma, mi anday ko mi andano. Ɗum ɗon ɓeyday lan. Aw ko ɗin ideeji ɗon duwa ɗin gollirde. Jamaa ngi ko ɗin ideeji ɗon ɓe duwa gollirde. Way, ko non woniri. En duwa tamondirde, en duwa jogondirde, en duwa yurmondirgol. Sa yi Lagine ni, instant yi ni, ɗen waɗeede ko piiji wo piiji, jama a cuuɗi no bonne, ɗuman fop no ɗuman ni. En fop kenni Guinée en, kono mais sa ndaari, tamondirgol ngol, jogondirgol ngol no heddi. Wallahi. Il faut que ɗum ɗon ni waɗa. D'accord. Yo Allah ɓurtu en noon wallude kañum kadi, yo Allah okku en kañum kadi kotu, yo Allah kañum kadi vraiment artir hakkille yimɓe ɓen. Ɓe annda ni ko honno watten waaweten waɗde jogondiren. Amin. Allahumma amin. Ko l'essentiel on non. Ok, merci beaucoup. Yo Allah wallu en, yo Allah wallu en fii ɗum ɗon quoi. Amin, amin. Allahumma amin. Vraiment, émission on ko dow. Ah, inchallah. Men teetay mo, men teetay mo hani o ƴawa ko dow, inchallah. Inchallah, inchallah. Inchallah. Merci beaucoup. A jaaraama. Merci, monsieur Ba depuis Niary Tally. Yeah, man, merci. Merci. Donc, haray, je disais que musidɓe, haray, onon, en hewti ka fin d'émission, on anndi émission on ko 21 heures ha 22 heures. Ko lani. Haray, en hewti ka fin d'émission. Donc, en jonnay tun giɗo Mama Ya, o salmina ɓeyngu makko. Ɗa hawta ka suudu koy. Ko émission o yuro ka jama o, ƴetten d'abord goɗɗo. Allo? Allo? Oui, allo? Allo, min jaaraama. On jaaraama. No alaa toon ɗon e jam? Yettude Allah. Awa haray o chaîne ɗo kadi ko hannde men hawrondiri e makko. Machallah, ko chaîne mo men halfini mo nani. Awa, ella, la, min anndaa si tawi ko min woni kesun Dakar kon, e si tawi ko kanko woni keso. No. O, ouais. Ko keso, neeɓal ko yalti, mais o halfini on. Awa, yo Allah moƴƴin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ko honto e Dakar ga won ɗon? Mo jooɗi ɗo Wakam. Wakam. Allah moƴƴin, jooni haray men suiva e programme ji ɗin, inchallah. Innde e yettoore? Ba Mamadou. Ɗo noddira men honto? Medina. Ah, Medina, ok, d'accord. Ba Mamadou. Anndi on hannde ba ɓen, no hannde o ko ba jooni ka No hannde, hannde ko yette ba ɓen domini ka plateau. Voilà. Haray noon kadi Jama TV no Medina toon fof. Mais ko kamɓe domini e cenɗe ɗen fof. Ah. Jaɓe. Non, ko hannde on de mi wi hannde. No, anna fof ko ba e cenɗe ɗen fof e ñande o ñande kadi. Ñande o ñande ko menen ba ɓen domini. Awa. Voilà. Allez, bonne chance, courage. Ok, merci beaucoup. Merci, on est ensemble. Merci. Allez, one love. Donc, Guido Mamaya, votre dernier mot pour aujourd'hui et pour cette émission. Hiwruɗon kadi jama on, salminon kadi. Kono ɗo dernier mot, ɗum ɗon si wataw. Non, ko min fii hannde. D'ici 50 ans, 70 ans. Wata haal ɗum taw. Dernier mot, Muhammad Rasulullah. Ko ɗum fii hannde. Tan jombi ke sumi heɓale premier bobo ɗa wiide dernier mot. Ah, quand même. Foore wateke, foore wateke sollade. Ok, émission o yaawi de. Walla ko wuli kon? Ko 1 heure de temps. Lasi kay yayde ɗo ha 0 heure sa. Hein? O waɗa piiji buy mi ɓe jiiɓi. Ok, aray sina weltanagol ma an Badian. Weltano l'ensemble technique wonɓe ka média ɗo ɓe fof ka Jama TV. Fuɗɗora le caméraman woni DG, et puis Teli, et puis PDG on kanko giɗo jama, monsieur Wuri Ba, Paykun Teli Mile. Weltanoma invitation mo anndutuɗa lan hannde on ka laaɓa e poste ɗo, an Badian, parce que wonde haray hakkunde men no wuli kus, haray ko, comme inuma nane kon haray ko utteɗen tun heddi. Kono nane nde mi toraki Allah utte doga hakkunde men. Si ɓe uttude ɗum tun. Mi weltano kala nodduɓe ɓen fop. Woni ɓe Ñaari Cokkel ɓe, monsieur Ba woni ɗo Ñaari Cokkel on, sakkitiɗo ɗo woni ɗo Bentali on. Kala heɓuɗo no tan Sirba en fop, ɗum salminama. Parce que kamɓe kadi eɓe suivude émission on. E weltano ɗen kadi o attiɗo noddude wi yenni. On kadi yo Allah artir hakkille makko, watta mo neɗɗo quoi. Parce que a faamude, ko ɗum noon waɗde mo toranaade quoi, a faamude. Ɗo ko média ni, na pay ko toon ndaarde ɗo. Mawɓira, parce que an on fen ɗo Sénégal fof no ndaarde télé on. No woodi mo anndanta hoore ma, mawɓe respectaaɓe, jonnaaɓe teddungal ka saare ɗo, no jooɗi ka salon ngo no ndaarde. Mi sikki hannde so en wolay ɗon, en haalay ko laaɓi, anndanta hoore ma, wonɓe ndaarde en ɓen weltoto, weltano télé on. Haray lan hiiro tun ko kala wonnoɗo ndaarde émission o, ko min wiyata tun ko yo ɓurtu jogitaade télé on, o waawa, si ko kanko jeyani mo hoore makko, parce que télé on ko fii Guinée en fop. A faamude? Parce que ko ɗum so ɓe inni jama, ɓe inni tete o jama. Si wiyama jama noon, ça parle toute la communauté. Ala Pullo, ala Soso, ala Maninka, ala Guerte. Miro habitant de Wakam fof. Miro noon kadi noon Colobane. Mo anndanta ko ɗum woni capital Dakar on. Voilà, piiji ɗin fof. Miro kadi noon, mo anndanta hoore ma a nodduno, wuuri noddi pour laissez-passer, meeɓi laissez-passer, parce que hannde sa nani ko mi jeyaaɗo, ko mi produit goɗɗo. Si mi hewti ɗo, c'est grâce à elle. Je la salue de passage, c'est ma princesse, c'est mon amour, c'est mon océan, c'est mon Atlantique. Everybody, a faamde, ɗum ko hombo? Ko Sonna Arkia Ba, la femme de Guido Mamaya Souleymane Ba, l'enfant de Dongol Touba. Mami Bunga, parce que lan jombi kesum. Hiwɗo ɗen kadi yo jaalo, hiwɗo ɗon promoteur ɓen fof. Mi wiya promoteur ɓen, mi wona ɗo contre gooto. Mi wona ɗo contre gooto. Ilan arde, ilan arde DG, ilan arde. Mi wona ɗo contre gooto. Ilan ɗo fii sous-région, ilan ɗo fii Alliance Guido Jama, ilan ɗo fii hono wiyante lan, Femme Sénégalaise de Guinée, ilan ɗo fii Fonike Prod, ilan ɗo to. Mais non, ko mi haali nanen kon, maintenant je suis neutre. Hannde kadi gooto mi yenniti, gonto lantala yenniti ɗo goɗɗo fii sous-région, walla Femme Sénégalaise de Guinée, walla goɗɗo goo e goɗɗo goo. Je suis porteur de voix, je suis un animateur. Ko nafata sous-région kon, ko ananta, ko ɗum mi waɗanta oɗa, ko mi waɗanta oɗa, ko mi watta ɗum ɗon. A faamude? Je suis neutre, je suis dans mon coin. Si ɓe waɗi ɗuma noon, hatta mi waɗana ɓe affiche, ko wuyde la waɗani oɗo affiche, acci oɗo, acci oɗo. Andi sa waɗani oɗo, acci oɗo, ɓe nayi, a woni naafigi. Ko ngal naafigiyagal noon jooni woni mi tawaaka e mum. A faamude? Jooni noon si ɓe la mari émission ji, arɗo soodi émission ji andi wo, mi waɗanay mo promotion ji moƴƴude. Parce que o, no faalira noon, ɓe mari ɓeynguuli, ɓe mari ɓiɓɓe. Ɓe yoɓay dépense, min kadi mi yoɓay dépense, mi yoɓay courant. A faamude? Time is money. Ko business o, business wona. Haray mi hiwrike communauté Guinée on fof. Mi hiwrike Sirba, mi hiwrike jama on fof. Mi hiwro kadi tokoram ɓeyngu an Hajja Arkia depuis Colobane. Ɗum ko Nene Souleymane Kindi, hari mo ndaarde émission o. Kanko Souleymane kadi mi hiwrike mo. Mi hiwro noon kadi hombo mannanta hoore ma. Tuma mi ari Wakam ɗo o, ko kanko defantami haako pute, haako bantara, wonde defanami futti, jonnami kafe mi yara, jonnami ndiyam ɓuuɓuɗam mi yara. Ɗum ko hombo? Ko Sonna Aissatou Diallo, la petite fille, la petite charmante. So jali tun haray a hefen ɗo no e studio laaɓi, ko parce que mo jooɗi ɗo, ko kanko jalbini ɗum ɗo. Mi hiwro kadi mon ami, mon frère, long time, Giɗo Jama Wuri, yo Allah waɗu barke e télé on, waɗa barke e ma Badiane, okkora en kala ko faalɗen haray, ko ɗo mi haɗi mi hiwrike fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Kala nanɗo ɗo ko wela ɗum haray mi torike on tigi yaafo haray ko no yaay. Kala nanɗo ɗo ko weli mo haray na enen ka Allah wiri. D'accord. Passez une excellente nuit et big up, one love. Je salue toute la communauté guinéenne. Yo Allah addu ɓutti ka men, okkora en ko faalɗen, okkora en lanɗo moƴƴo. Je vous aime, je vous aime, je vous adore. Peace and love. Merci, merci infiniment. Guido Mamaya, kanko wonno invité Laaɓay Poy hannde, lundi. Donc, inchallah, lundi prochain kadi ɗen mari, on aura aussi un autre invité au nom de Saliou Les Miro. Il a confirmé, il a confirmé qu'il sera là, inchallah, lundi prochain. Saliou Les Miro. Est-ce que invité ta lan nden ñande? Saliou Les Miro, il m'a confirmé que lundi prochain, inchallah, o aray wona ka Laaɓay Poy ɗo, inchallah. Haray lundi prochain, attendez-vous aussi une grande émission ka Laaɓay Poy woni Amadou Badiane face à Saliou Les Miro, inchallah. Haray kadi musidɓe, min jonnon kadi rendez-vous ton higgutu jeudi prochain, inchallah, woni faƴƴiti janngo, Total 224. Animé aussi par les deux que vous voyez là, inchallah. Haray ka plateau men ɗo kadi wonata, inchallah, si Allahu lanɗo newni. Chère communauté, chers amis, chers frères et sœurs, je vous donne rendez-vous, inchallah, jeudi prochain. N'oubliez pas aussi de regarder Jama TV et de partager toutes les vidéos. Allez-y aussi sur Play Store et téléchargez l'application Jama TV pour que kala ko watta ga hara feƴƴa taw, inchallah, que ça soit les films, que ça soit les théâtres, que ça soit les musiques, les émissions, kala ko feƴƴata ga hara wata on feƴƴude, inchallah. Allez-y sur Play Store seulement, tapez Guido Jama TV, vous allez voir la chaîne, inchallah, directement. Je vous donne rendez-vous, inchallah, jeudi prochain. D'ici là, portez-vous bien. Merci et bye bye.